Woni lan. Yeccito. A sonko yimɓe annda. Dumbuya. Ko min. Ari. Ar ɗo, ar ga, ar ga. A wuuri? C'est une longue histoire. Binta, ko min tigi ni yo voyage. Ɗan anndi are annda piiji. Hay ɓe mawɓe ko yewnoɗa anndi ya toon. Fii fure on. Ko min tindini ɓe ko ɓe wota yewto lan. Hey, on tranquille, c'est bon. Ah, tranquille. Jento lan. A hulɓinii lan. Mi faami. Jento lan. Allahu akbar. Ndaran ɗo. Sa jaɓi, faama. On combat yaaɗo, mi wowlanno Binta, mi anndaa so wolan. Tabito, ko goonga. A wuuri taw? Ko ko woni waɗde ɗo fof. Anndi mi yewtiino Binta. Mi inni mo yo accu mi waɗa e huunde, mais ta mettu mo, yo accu min kadi mi waɗa. Parce que ɓe wiyay, ko wudere ƴoƴi ko ko tuuba. Mais cette fois-ci, min ko min haaldidi e mawɓe, min si ɗum anni ke ɓe maru. Ɓe déclare ka famille toon wonde man na ɓe wattini lan ni. Ko min kadi e o ɗimmoojo an ni yaltuɗo fii kañum Jalika. Yaltuɗo on fii ɓenngol yo jombitu mo. Tawol fus ko min immini. Mais ta wolan hay e gooto. Min ay mi anndaa goɗɗo o yaltiti. Awa min mi anndiniima parce que mi waataama jam faame. On waataa lan wallude haa ka woni ɗo. Mi yiya goonga kam, mi yiya ko fewndii kon. Mi acca ɗum. Reste tranquille. Fais comme si rien n'était. Nani? Hein? Konto wonoɗaa? Tena yaade ley ɗo. Ta wolan ɗon hay e ko. Mi alaa haalande gooto si Allah jaɓi. Ay ɓaawo ki yala gey ɗo. Juulno ɗo. Ko ɗon. Mais hay hombo tigi de ta wowla. D'accord? Hein? Tout à l'heure. Oh, merci bien. Min noon mi accima ɗo. Ta wolan goɗɗo de. Mi haalanta gooto. Mi yaltina ɗum. Den yo honde muusi lan to. La ilaha illallah. Neene. On jaaraama. Neene. Tigi tigi o, min naali goɗɗum. Kono? Ene yewtela, mi anndaa ko nolulaniila mi ari nan. Daneeji ɗin woni laniila mi tottude. Ene woole min mi fanka. Min ko onon defi landu, ɓay mi inino mi seedude e muuɗi en haa mi ronki min on jaɓaali. Kono rondi landu. Ene kono rondi. E jooni noon, ko sago Allah sago ma. Awa neene ɗay. Anndi ko mi lootunma ka booboyaagal, mi lootuno ma lootanɗe 120. Ko ɗum woni, hiɗa mari arsike moolanaaɗo, ko jawdi tun, jawdi tun, jawdi tun. Nene, ko arsike on ni? Nene, hakkunde mon ñalla ko arsike on ni? Hey, ko am. Marɗo jawdi ɓuri jawdi jombunoɗo ma o. Few, few, on no faala ma jombude dewgal sunna e farilla. Jooni non, si Allahu lanɗo jaɓi, mi geray gerte ɗin fof, jombitara e makko. Nene, ɓay non ko mi cengujo. Ee, jaka. Min naali goɗɗum. Ndu reedu ko sawɗa ɗo. Ɓa mi haalanno ma. On bongaajo, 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 o wela talan. Waya lollo. Mi haalanno ma. Wota reedan o. A jaɓaali. Nene, wona min ko kuuranji makko ɗe, kuuranji an ndin filondiri nangi. Ɗum no si maasi yam. Jooni non, jooni non, a jombete woni. Mi bonnay woni reedu ma ndu. A heɓoyay kono hara a jombaama. A heɓanay on gorko ɗon ɓaa mo mari jawdi. Mi wona tigi ɗon andu ko reedu andu ko kattumaande ma. Mi wondandu. Ko ndun non mi lancata. Ndun mi lancata par pièce. Nde waaliɗaa o, mi ñoƴƴa ndu haa boobon tigi ronka. Ara o waawataa waɗde ni, o waawataa waɗde ni, o waawataa waɗde ni. Si mi faami, o faala haamindirgol mo ko nder reedu, huccita mo nder ton. Huccita mo nder ton. On tuma mo, mi ndaara non no mi hoosira, mi yaltina mo. Si Allahu lanɗo jaɓi. Ɓaa bonnugol reedu moƴƴa. Moƴƴa, kono neene. Ɓaa woɓɓe maaya e mum. An non, naa non mi waɗirta, si Allah jaɓi. Mi huccita nder ton, mi hoosa ndu, mi hoosa non ka reedu ma, mi yaltina. Hiɗon anndi on bonnoowo reedu ko woni, kay hiɗon waawi ɗee ɗon golle? Miɗo waawi ɗum. On bonnay ndu? Iye, mi lancitay ndu par pièce. Ene. Jooni non, gorko on arii mo mari jawdi haa maayi. Étage ji, étage ji wo le dow, ka tara wo fof wo sanko. Si mi faami ko hectare ge, hectare ge jawdi o ma. Moƴƴa non. Nene mi yiɗe o ɗon. Eyo, jooni non, so o ɓaawo arii ɗo, ko ya gerte ɗi fof convainca mo. Mbaɗa wawi. Mo anndi naa mi kengujo, ka mo anndi ko mi kengujo. Mo anndi ko mi kengujo. O anndi de. Aray non ko so hiidi, gera gerte ɗi fof. Ɗi fof convainca mo. Hiɗa mo, inna mi yiɗii ma ila hannde. Hiɗon anndi ɗum ɗo ko yaawi no, njoy jawdi ko yaari yo mi yaara. So tippi gooto, mi tippa e ɗiɗi won. Jooni ko ɗon wonɗa waɗi. So hiidi, waɗa piiji ɗin fof. Kengu, kengu, min mi alaa e ɗin. Nene, min mi haarino e ɗum. Mi alaa e ɗum. Hanki jama mi yaltuno, mi watti yam moƴƴi, mi yaltini ti daneeji ɗi. Lanni. Ɗon kadi koye si mo arde, si o anndinii lan mo arde e ka itta daneeji ɗi. Mi yiɗaa ɗin ɗo, mi yiɗaa ɗin daneeji fes. He nene ya. No, he, Allah kay. Ni, ni, ne, Allah no maafani en biriɗi wal min. Enen ko banto waɗi ka ko tew. Biriɗi beero waɗi. So jaaki aɗa. Yo, ça va, ça va. Ok. Ko no woni? Yawno mi yiide Mama Ambiance. C'est pas facile. Ko ɓe innata ko. Ko yo Allah hokkore ɓeyngu moƴƴo. E ko yo Allah hokkore esiraaɓe moƴƴo. Kono alaa esiraaɓe. Few. Ɓiruuji wo. Non, non. Miɗo expliqué ɓe fof terrain. Kamɓe kadi ɓe holli lan hakkille maɓɓe ɗe. Ɓe yii hakkille maɓɓe. Ah, aduna. Wallahi, piiji ɗi metti fii quoi. Mi yiɗi e maɓɓe, mi yiɗi e jiwo. Mi yewti. Mais non, c'est pas facile. Jiwo on jaka ko reeduujo, reedu ndun kadi na moodi makko. Sike ko wiyetee Himo jokkodiri, awa, e on bongaajo. Awa. On tawo arayno ka suudu ka an. Piiji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki mi waɗa yeeso am. O wowla piyam mi daasa. Min anndi kon biro makko wiila. Baa ɓe yiilan ɓe tañini hara mbuuɗi no woodi, donc mi faala mo jombude. Kamɓe ɓe woni prêt à wurtugo ɓe bonna reedu makko. Mi anndaa sa faami. Hara oya sortoto e keynguyagal heña, ɓe waɗa mariage o. E Amid, mi yettuma haala woto. Ko satti wo ko satti ɗi. Tawolan ɓe dey, enen ɗiɗo ɗe yewtude, tawolan ɓe miɗo jonnude. Oh, t'inquiète pas, ɗum ɗon. Si hewti fii peera kon ko ɓe woni insinude ɗon, septu peera on. Parce que o mo mi sutii ɗo, e ɓe yummiraaɓe, miɗo jiɗi anndude ko honɗum ɓe faami. Mi ngannda. Ɓe siraaɓe am miijito ɓe tanti wargol goɗɗo. Masali, ɗum ko ija. Mi anndi ɗum, mi ƴetti, mi yini ko mi huli. Ko fii jiwon kon. Parce que no mi nani wo mo ka Binta, ko ɗum ɓernde am no waali seeɗa. Mais mi ndaaray gerte ɗen fuu, mi iway ɗo, mi yehira ton kadi. Yehira on, Binta ton. Anndi fii honɗum, mi waawataa innugol mi jooɗoto ɗo, piiji goo no waɗde hara mi waawataa. Ko bee mi immo mi wallito ma piiji goo marsa. Si mettitii lan ɗo, mi Casse-toi, min suuɗo. Kala ko waɗetee kon ko terrain ga, mi waaway waɗde. A faamude? Ta inno a riksay ɗo yaltita, yaltita ni, ni, ɗa weli annditude. Si ɓe yiima forcé ɓe annditete, heña, heña. A faami? Ɗum ko ɓural lan ko ya suuɗo. Acca men doga terrainji ɗin quoi. Kono mi sikku no henani ɓe min mi maayi. Non, ɗum non ɓe felliti. Ɓe waɗaay ɗiɗi, ɓe felliti a maayino. A faami? Hay ɓe sikkitaaki ɗum non. Ko woni kon ko hakkille maɓɓe, en annday, en annday, en jokkay ɓe haa laafen ɓe propre. Faamen tout. Y a pas de Mi anndaa sa faami. Y a pas de problème. Toujours casse-toi, ni? Yalla, yalla. Jooni, to quoi? Ko min ma o. Non, mi hewti. Allah. Allah. Terto, t'inquiète, terto. Awa, min ko min mi wallete, mi wallete. Awa, en foti. Yaw, to goɗɗo yi'e ɗon de. Aman! Ko darɗaa ɗo? Kadi keɗo amirongi, ka weltaaki ko mi ari ko ngannde. O na welti de. Hannde wonde O yeeso ma no furwaaji. Ɗum waɗi. Susi wonde am on mankina. Ah, mais non, on kadi. Yejjitu fii ɗum, ɗum yejjitu. Goɗɗo si woni haa o maayi. Moodi o maayi, habbolam, habbolam yewte goɗɗo. Na maranno bébé an giggol. Habbimi yewte goɗɗo. Ko hoore leydi ɗo. Mo ñawi ko selluɗo o. Mo yehi ko jooɗiiɗo o. Mo maayi ko wurɗo o. Jooni jawdi yangano joom balɗe haa ñande Allah waɗi ko saati. Ɗa faamude? Faami. Yejjitu ɗum noon. Min ko mi woni ɗo hannde lanɗo. Min ko mi koreejo moodi ma arɗa hannde, hannde miɗen weltunoo moƴƴa. Moodi ma c'est un ami, c'est mon grand, c'est un frère. A faami? Mais min la yiɗuma ɓuri ko yiɗno ma ko. Mi faala ya yiɗam ɓuri ko yiɗnoɗa on ko. Ka mi welaali ma woni. Hiɗa wela lam moƴƴa. Mais non, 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 non. Mais si mi ari ga tawi ɗa Hiɗa wela lam moƴƴa non. Yejjitu fii ɗum ɗo. Mi nani. Sérieux la wele moƴƴa. Anndi plus souvent mi lantoto ma ɗum sérieux si la Iɗa wela lan moƴƴa non ko walantoɗa lan. Ko gonga ko mi yiɗa ko mayɗo ma. Feccere ɗum. Moodi am walanta. Fii kala non o maayi. Hey, iɗa welan mi. Iɗa welan mi. Ɓay na seppo. Hakkunde en Allah iɗa welan. Ha problème. Min kadi ɗa welan mi moƴƴa. E sa welatano lan, mi aratano min nama bon ɗa welan mi lan faala ma malgré ka kengujo tout tout ça. A faami? Donc tu me plais beaucoup. Mais ya e ko piwo ngotu ma pini lan non. E la andi ɗa mari copain. Nteɗo bonga, j'espère. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye? Awa, ɓe ɓeydino e ŋalɗude e aduna o. Ay non pipi. Sa ɗum ɗay jantaw. Nando bay ko non ati piyo koye fodaw. Na woni cool. Anno na woni cool. E ay ka cool billahi. Sinon. Ah, ça va nani? Ça va, alhamdulillah. Allah famille on ɓe fof ɓe jam. Fof ɓe jam. Ɓe fof programme ma ɗuuɗi jam waɗe konto dawde ni kadi. Non, min lan jogii annde taw. Annde en fof men ko annde men. Fii on nu. Ko fii an ko ɗimmoojo ma. Min ko branjo am. Bonga. Fii on nu. Mi alaa mo faamude, no gasa an kadi a alaa mo faamude few. O suumi e janfa. Kan non janfa, o alaa e laaɓande few, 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 few. O alaa e laaɓande few, few. Jooni en yiyataa mo, en. O noddataa, deux. O haajaaka fii men, tati. Fus. Ɗum non o suumi e janfa. Ɗum non, no nini min mi hoolaaki mo. Ko jokki ko no nder ton, ko min o mi hoolaaki mo. Merci. Petit. Few. Ay lami, min ɓe leta Gaza Kalabante. Ɗan anndi ɗum, Kalabante. Si bonga no soomi janfa, ma bonga ko janfanteejo, min mi hollay bonga janfa ko fillo. Ko fille e nder o quartier men ɗo. Fof men ko yo wattani min, min ko woni kon ko hakkille am. Ha, no luggi, mi hoolaaki mo ɗo. Ko minata en, en fof men. Ko yen wattani la waɗi du, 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 du. Ay ni ni. Ay tun si yes goɗɗo majjiriima. Ay sikkay alaa ko alaa ma ɗumannaade. Ka. Quand même de mo hay ken be. Ar business en watta ronken, mo ronka en signalde. Few non. Ɓe waɗa 3 jours, 4 jours, yiidaali. Mais petit woni cool, ha? Sella jam. A faami? Mi alaa idée Gaza. Grand John o mi anndaa, kono o alaa e jam. Mi alaa mo yiɗi ɗee balɗe few, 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 few. O alaa ɗo e jam. Ko si men yiiday, e si men yiidataa. Ko nii nii ko won ɗo, lan sogiti o alaa e jam. Kono, Allah rew laaɓal. Kono, E siraaɓe. E ɗo ɗum ɗo tangi ni, haajuji men ɗi no ɓurta newaade ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. E ɗa anndi ko ɓe wiyata ko affaire dewgal o, na gooto fewjata, na gooto yewtata. Donc, miɗo yiɗi, miɗo yiɗi, donc, an ko heddi ko jiwo o. Mais rendez-vous amen o hanki min yewti, min faamodiri, tawi tigi tigi on kan kadi mo yiɗi, mi anndi on forsaama. Alhamdulillahi. Jooni, a anndi piiji ɗin fof ko ma on tigi tefa. Pellet. Tata hara on tigi forsa, ma hara o yiɗa o ronka jooɗoyaade. Maintenant, min yewti, tawi tigi tigi on mo weltori dewgal ngal moƴƴa moƴƴa. Alhamdulillah. Ah, ɗo jooni haray mi faala ko e waru kisan. Mi haray ko ɗum ɗon min mi faala. Awa. Eyi. Jooni. Naam. Weli lan fota. An anndi, Jooni noon welii lan fota. D'accord. Min miɗo anndani hoore an jiwan on o salotaako on. Ok. Fii honno no mi yiiri on no ɗon mari jawdi, ɗum ko go'o. Ɗimmitel mum iɗon foti. Ok. Ɗum ko ɗimmi. Tatawo ɗo moodi ɗon dari. Moodi tigi tigi on hiɗon foti, ɗon fini. Min kay ko nenan mi ardi. Awa ne. Ouais, ouais. Awa gasiide. Awa jooni. Ok. E waɗen kisa. Naam. Allah waɗi suka no yiɗi. Jiwo no yiɗi. Ene jiwo no yiɗi. Ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina. Ouais, ouais. Jooni ɗo waawi addude gorooje ɗe. Na problème, na problème. Pappira makko ɓe fof feƴƴini. Ok. Ɓaaɓe fof no yiɗi. Tigi tigi on mi faala yo ngittini. Ok. Ko honno wonɗen fuɗɗaade gorooje ɗe? Naam. Addon. Pappiraaɓe makko ɓen fof feƴƴini. Baabiraaɓe makko ɓen fof feƴƴini. Ok. Ko min woni neene makko, min woni baaba makko, min woni bappa makko, min woni kaaw makko, min woni ɗi fof makko. Yaayiraaɓe kadi alaa ga? Ko min ɓe alaa. Ok. Ko min tun. Non, na problème, onon. Ko onon woni neene makko. Awa, awa. Ɗo ɓuri ɗen non fof. Aha. A nani bappa? Addi goron. Aha. E teŋe. E walisi ko duwa jombireede kon. E moodi piiji jawle ko jogi ɗon fof ɗo waawi addude. Ko ɗon ko heñañi hara dewgal ngal waɗi. Ok, ok, na problème, na problème. Min, si Allah jaɓi. Eyi. Calculé. Calculé fof. Awa. Anndi noon lan ko ɗum ɗo. Awa. Ɗo waawi waɗoode toon fof ko faalɗo ɓornaade ko ñande haaju on. Eyo, wa, wa, wa. Calculoron fof mum. Min hara ma maali. Awa. Inchallah, mi sooda e fof mi adda. Eyo, ma, few, wowi ma, yo ma, yo ma. Yo moodi, hey, mi weltike, nani? Awa, awa. Yo ma, few, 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 mi weltike. Jooni, si Allah jaɓi, anndi mi hino goreejo no, e hari ko kanko woni no neene jiwo. E mi yii mo ɓorni ɓornande, nde welimmi ha. Naam. Si Allahu Lanɗo jaɓi, ko 30 millions o soodi ko ɓorni ko. Hara ko basin ka? Na fasin few. A anndi, jooni 30 millions. Ok. A ko ɗum mi faala ɓornaade haray ka ñande haaju o. E tigi tigi o. Oya moodi makko hari alaa ko waɗanta Allah. Naam. Mi jeenay sappo hari o waɗay. Fii on waɗayno maarooji dongal e wakkande. O waɗayno saaku maarooji, saaku maarooji, saaku sukkarji, saaku sukkarji, dongal e wakkande. Ok. Jooni noon, ko o soodunoo kon, e ni ni boto maaro ko lanni. Wiye ari? Awa. Inne ari? Ari. Ah, d'accord. Ari, ari, ari. Ah, ko on ɗo waɗanayno on? Si Allah tawi no jilli arsikeeji men, on tawa on non hay fuy alaa o waɗa. Jilli nene am. Si Allah jaɓi, mi waɗanay on ɓuri ɗum ɗo. Inchallah. Ah, barka. Donc min ɗum ɗon, fayda, suudu mon ɗum ɗo tigi, si haaju on feƴƴi, ndaaray ka wonon nokku goo, liɓen nduɗo, darnana o moƴƴa. Si Allah jaɓi. Miɗo mari terrain goo, miɗo mari terrain goo. Awa, awa, awa. Suudu oya mum meɗen manni. Ok. Oui. Ah, ok, bébé. Tu sais, ma bébé, la ngandi malade, on femme, tout quoi, la ngidu ma villa. C'est terminé. Hombo wotere. Non, wayre mi répéti hunno. A santi kasi petungu. Ah, ɗo ala landaade na problème. Biro makko ka jaaɗe makko. Ah, ko yalla ko. A waali ka suudu quoi. Ye, ɗa noon mi yaltinin piiji. Hombo? Gaza. Non, mi anndaa fi on, min on mi wayrindiri neeɓi, neeɓi, mi wayrindiri vrai. Mi anndaa fi on, non, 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 si ɗa faala yewtu, ta haalnan fi, c'est bon. Non, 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 non. Mi anndaa fii makko min ni, ka ko nunanta, mi anndaa fii Gaza. Ta haalnan fii Gaza, fii Allah, mi anndaa wiyeteeɗo Gaza quoi. Même pas, même pas, même pas. Mi yiɗaa ɗum ɗon no, mi yiɗaa. Ok, merci.